Lumumba mayɗo laatima ɓurɗo semme Lumumba gurɗo. Ɗi konguɗi ɗi hoorejo jagorɗe Inde Nehru caggal wargo Patrice Lumumba ngoni gonɗuɗi. Caggal nde ɗo maydi wulanga secrétaire tacci windere nde kala. Nden secrétaire ina jiya e ko saabi ha Lumumba woni ngal ɗo jalal winderiyankewal ngal ganduɗen hande. Ko adi woni ɗi haalullaji winderiyankoji. To Pekin lewru caggal nde nantina maydi Lumumba ko ujunaji yimɓe ndenti ɗo dingiral golloɓe Pekin ɗum ko ngam ruttudemo teddugal. E sengoji goɗɗi dilli e seppoji mawɗi mbaɗi. To Moscou ɗo ganduɗa ina jiya e nokkuje ɗe seppoji ɗi ɓuri tengtude rewi Paris, Caire, Jakarta ha to Accra. Caggal ɗum ñigoji immoriɗi e ɓe dilloɓe e nalankagal kono kadi e jomen hakkillaji haaloɓe nane. Goto e safroɓe rafiji hakkille hono Franck Fanon o ñiŋi no feewi ɓe o inniri ko gollantonoɓe e leydi tubakoɓe ɓe ganduɗa ina mbadduno jungo e fando e ɓen e dendagal boneji mbaɗetenoɗi kam e wargoji. Wonande oɗo windiyanke ɓiɗɗo Chine hono Zhang Qi o wi ko jalal mawgal yani gorko mawɗo million ngaji yimɓe ummi. Yimoɓe ɓe kam ni kedani hen caggal. Ɓeɗo mbayli Lumumba ha woni jalal winderiyankewal. Omo ganduɗa ko ɓiɗɗo Congo hono Franco rewi o koɗɗo funnangue Allemagne lollirɗo Paulo Desso jaggi o jimowo mbo leydi Kiba gandade darde muɗum hono Carlos Puebla. Lumumba e fannuji goɗɗi yi'ama e nder cuuɗi ɗo mogoji mbatte. Ina jeeya e mogoji ɓurɗi lollude ngo Aimé Césaire witenge une saison au Congo. Ɗoni kadi natal makko yiyama e ɓatakkeji waɗama e nate kam e ɓale. Rogere moƴƴere e ngol lollugol ngol Lumumba lolli rokkimo ɗum ko darde makko e dawro hono politique. Taariki windi haala ka o haalno to Accra e timmode hitande 1957 koye saha batu Gadana ni wiye Francinkori conférence des peuples africains. Walla kadi ko ngolgol o ɓamno ñande 30 lewru jeego ɓuru hitande 1960 e yeeso roi Baudouin. Ñande hen o ñiŋi no feewi jiimande leyɗi tubakoɓe e dow leydi Afrique. Vive l'indépendance et l'unité africaine. Vive les Congo indépendants et souverains. Caggal nde o jagga hoorejo jagorɗe o taccinama e mbefeegu yimɓe ujunaji e tawtoredi jeenyankoɓe winderi filmoɓe kame natoɓe. Caggal ɗum o fawa e juuɗe anɓi makko o wara. Nde maydi makko hulɓinidi yurminiyende laati hollirdemo no jalal darenigal jimandi jananɓe. Indi Lumumba laatima kadi wonde wulanga tawi ko wulanga rendinowo e saha nde cilsiloji windere kewno no feewi. Windere nde kala ina jogino giti kam e hakkillaji mumen e dow leydi Congo. URSS ina yilo walloɓe e te alata ɗaɓɓata ɓen jingoɓe so tawi wona e nder Afrique. Ina wallaɓe salade ndin jimandi. Leydi Afrique ɗe to banggue mumen ina jokki haɓede kame salade jimandi tubakoɓe. Ɗum gomɗina ko e batu waɗnogo to Caire ko ñande henni kadi pellital ɓama innirde Lumumba jalal Afrique. E timmode nde to leydi Congo miijo Lumumba woni e momtede imorade e laamu wonnogu toon e on ɗon saha. Koye hitande 1966 Mobutu jilitonoɗo kewal e ɓeydari yimɓe felliti wattude Lumumba jalal ngendi. Fandare makko wonano gollirde ɗiɗo miijoji ɗi Lumumba jogino kono ko ruttinde miijoji ɓesgu Congo e jalal ngal o wonno kono kadi e nafoore nde o joginino leydi ndi. Salare makko nde sikki ala fomtama kono ha hande miijoji Lumumba ina keddi e hakkillaji.